bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe mo kala mum salminama salminago needi e salminago teddugal salminago hakkunde julɗo e bandum renduɓe leñol jiidi anni e ndendi fandare yettude Allah ɗeɗo jeese ɗe jiiɗon ɗo ko fedde jokkere ɗam haal pula en fedde sosande ko ɓooyi feŋi e goonga ina jokkodira en ɗam ina ballodira ina jaada ha ɓesguji men kala gandodiri yimɓe woɗɓe natti hen kono haɗani kañen ina jaggi ɗo gonno ɗo ina ndeeƴi ko fedde jokkere ɗam Médina Gounass 4 no huccodire préfecture leegal Ibrahima Ba ko kamɓe jiiɗon ɗo saaha fof ɓe mbaɗa ñalawmaji baaɗi ni e nder jokkere en ɗam kees na waɗa ɗo han fof cakkude ne soode yimɓe ne ceerda mo sallani ina walle duttiɗo e joomum ina walle ko jokkere ɗam tigui tigui woni ɗo ɗum tawɗen ɗo en tawi ɗo bandiraɓe heewɓe ma en garto e hen so Allah lamɗo jaaɓi goto foof inde mum e yettode muɗum e joni joni o ma haale dow inde mabɓe hono bandiraɓe tato ɓeɓe cuuɓi yo kaal kono haden tawi gawlo nanɗo e dental ngal gawlo gandaɗo gawlo Fuuta ganduɗo Fuuta en mbawa wadde ha gaynen en dokkani ɗum haala hen e joni joni o ko mawɗo men Sara Diop mo Cañaf moɓe dokki teddugal kamɓe kala ko kanko kuccuɗoɗen kanko namdoɗen mawɗo Sara Diop ñalawma hande o holko saabi ngal ɗo dental e nde ɗo fedde ko nde sosa fayi joni holko nde fuɗɗi gollade e hol yiyande ma e mayre. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗe godni ilallahu taala rabbi samawati o ma fil ardi yallah hokken kadi wattudnimo wuuri tawaɗen ɓeydi en gustaki ndeɗo fedde ko fedde jokkere enɗam fedde jurum yurmodirde e teddodirde e jotodirde e jaggodirde ɗo noon ko Médina Gounass 4 mbiɗa andi Médina Gounass 4 Karsi Ibrahima Ba ɗon Allah joƴƴini min hande min mbaɗi ndewmi tegel hamin gari ha ɗo hande noon ko ɗo Allah waɗi min minen wonɓe ɗo ɓe fof ko Fuutankoɓe meɓe min jillani hay leñol gongol hay gotol min jillani wonɗo ko Fuuta tan dagana ha Bakel ɗum rendi ɗo ko rendi ɗo ko hamin ndendir ɗo kadi jokkere enɗam hamin tinodiri hamin muñodiri hamin jaggodiri ɗo noon hande teddugal ngal fof tawi min teddini Ibrahima Ba ko kam woni chef de quartier leegal ngal yo Allah junnumo e ko woni ko ya barke salatul fatiha gadi hamin jogui hen weltare ha ɗon wawi hadde min jogui hen weltare ha wawi hadde ɗon haaɗi tomi kontan yimɓeɓe ɓe gandumi ɓe mi konta tomi kontata mi accire dani anani paamon noon ko ɗum tan woni ɗo henna oɗo ñalawma noon ko ñalawma cupta ɗo ñalawmaji amen ɗimin gowno wadde ɗo wona hande kadi min puɗɗi wadde ɗum mataw ko hande tan min puɗɗi addinede ɗum ɗo communication oɗo ko miñiraguel amen miñi amen guiƴi amen baaɗi amen Abou Diop Abou Samba Diop ko kanko ari ɗo hande arde yimɓe makko o joƴƴini ɗum ɗo ngoɗo réunion hamin ñaagui Allah kadi yo Allah junnu kala ko nanɗon toon onon Fuutankoɓe garan place o ne haali ko yimɓe ɗiɗo jogani min ɗum ɗo hen Abou Samba Diop Samba Ruudi Sow kamɓe jogani min ɗum kala nde min kaala nanɗon ko ɓeɗo ɗiɗo jogani min ɗumen hamin ñaagui Allah noon yo Allah junnu ɗum ɗon ya barke salatul fatiha a jaama Sara Diop mo Cañaf nanama famama teskama hunde fof jokkere no ɓuuri Allah jaama no mbiɗa ni arda ɗo koye Samba Diop e wondude e mo ganduɗa ko Elimane Gaydou e wondiɓe mabɓe kamɓe gari ɗo uddata yewta nde ko Samba Ruuda no mbiɗa ni saabu Samba ko mawɗo e grand place kono ko mawɗo amen toon to RTS so Allah lamɗo jaaɓi Ibrahima Ba en gomima Cañaf
cañaafi wudduru no woɗɗodiri kono fof nan ɗo noɓe mbini dendagal gure nan ɗo ko hunde wonde faade Ibrahima Ba ngal ɗo dental hannde bangal ɗo e leegal dañƴa fartange yimɓe waaɓe ni goni e leegal ma ina ndendira saabi Allah ina kalda ne paamodira duko ala hare ala hay hunde ala ha yettima ɗo so ñalawma yettima ko kalanta bandiraɓe Allah jarama Abou Samba Diop RTS Sénégal Abou Samba Diop dugal ma Bakel ha Dagana neɗɗo mum nan ɗo au niveau de Gounas 4 en face police Guédiawaye quartier Ibrahima Ba mais je peux dire que région de Dakar faut que min dañi ɗum futon ko meɓe goni ɗo Abou Samba Diop hamin jogui mawɗo amen yalrimo yaafomo Demba Diallo Kasgas hamin jogui mawɗo amen Demba Yeroyel to mairie Demba Diallo to mairie Demba Farmata to mairie ko mawɗo amen ina wayno depuis en 2005 2006 jusqu'à nos jours ha to gonɗen ɗo kamɓe goni mawɓe fedde ɓe donc ɗum min jejjitaɓe ala yawmi din ko mawɓe moƴƴuɓe ko mawɓe jogoɓe endam ko mawɓe renoɓe dental Fouta ala ko halɗo sona Fuutankagal min jeehi min ƴewti hamin gari ha ɗo min mbi il faut ko min mbaɗa fedde Halpulaar en woni jokkode endam min jeehi hamin jogui on président wiyete ko Sara Diop o jeeya ko cañaf mais kadi ɗum fof waɗi ko France kono ɗemgal ngo o perdani ɗum haw fino arɗo e leydi he o tawi min ɗo e Mairie Gounass en face préfecture hamin jettamo ko neɗɗo quelqu'un ko neɗɗo dynamique ko neɗɗo gandaɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko pewno e neɗɗo moƴƴinowo c'est le président kanko jogui fedde nde e nde au niveau de Mairie Gounass on est un secrétaire général Ibrahima Ba en tant que délégué de quartier on ne nanɗo e leegal he min waɗa pilote waɗa coordonné min wawi yobdeɓe troisièmement ya Ablaye Awkela o monɗo kanko ko secrétaire général adjoint mais attention hamin jogui des notables qui sont là dans ce quartier ko woni Demba Yoro Nguem c'est le trésorier l'organisation c'est Abou Gueye koye woni ɗo e Malaw ko jaro voyage to woni to wartude mboy dow jaam donc fedde nde Abou Samba Diop ko fedde nde ganduɗa hoorema ɗo koko ɓamto Fuutankagal Halpulaar min kalat ɗo ko Gane min kalat ɗo ko Jooto min kalat ɗo hamin jogui encore social kala amen maayi ɗo ɓe ndendinat kala mi dañi baptême min ndendinat kala mi dañi mariage min ndendinat hamin jaaha un peu partout mbimami Bakel ha Dagana neɗɗo fof nan ɗo ala mo ala ɗo heɗoɗo fedde hamin jogui fof nan ɗo haydara mankirani min donc ɗum hamin jetti ɗum Allah surtout min Ibrahima Ba donc hamin jetti ɗum Allah e nelaaɗo muɗum ɗum jinnomi jiidomi Abou Samba Diop minen ko ni min koɗori encore an hamin jettuma en tant que RTS mais Sambou nan ɗo a faami mais toujours ɗemɗe min nanata donc fedde so yi tan kono ne fedde nde Amérique ne nana France ne nana Europe ne un peu partout surtout au Sénégal surtout dans la région de Dakar surtout au niveau de Guédiawaye surtout au niveau de Mairie Gounass donc minen amin jetta Allah amin jetta vous les journalistes ɗemɗe amen assurance amen koye amen mijoji amen fof ko non jogui kala to min jeehi min mbaɗi erreur so jeehi radio mbaɗa rectifié kala to min so kala to kalɗon so nen min dañata gandal donc onon yalla junnu on e communication mo jogui et je vous remercie Ibrahima Ba en gummima cañaf en gari ha wuddu no mbiɗen ni fof nan ɗo paaɗen ko ceelaw sen ƴeewi ɗum way woɗɗodirde ni ko jokkere ndam Abdoulaye Aw a nani ko haala ko a won secrétaire général adjoint holko ɓeyta hen seeɗa adi fof kam ala yo heew seeɗa par ce que kamɓe koɓe kaali ko ina metti diwtude kono adi fof kamin ɗo no mawɗo amen momin gonduno ɗo Demba Yerel ne jeeya Kasga ne sanki dimanche jawtuɗo o mbiyamo yallah yurmo yaafo koɓe kaali ko ɗum woni hen ko wallodirde aduna e yewtirde fijirde e jaleɗe hunde fof ka mbayruɗa nande sa ari ɗo nanta ɗum e pulareji ko ɗen jewte tan haalteɗo tono ɗo wonɓe ɗo ɓe pap ko Fouta jibina ko toon mawmi hayno mbiyaton ni yimɓe so mbino ne wiyete kono bonnedago ni ne jaaha e gure ne jirlo ɓe ko lappi mbaɗata ɓe ko lambaji jahata ɓe ko sippiroyde ɓe mbaɗototate kamɓe fof ko ɗum ɓe mbaɗi ɗum toon nde puɗɗo arde donc kamɓe fof ɓe jiitodir to noon ko welata hen goto fof ne wela keddiɗo e banggue yewtere nde siftinde ko ɓooyi rutonade ko yawti e ha hande noon e jotodirde wonɓe toon nde ne wonɓe base goto hen fof so a wayri ɗum ɗo yiɗi taw yeehi wuuro men yillo yima toonete ko wallodirde ɗo e jokkodirde enɗam woni sababu fedde nde ko juutanno ko raɓɓinno fof ko ɗum woni sababu o
jewte ɗe noon ne goɗɗe amen kala amen bayruɗo ɗo ene balɗe ɗiɗi balɗe tati taata ko dañani sago muɗum si yewnata yimɓe heddiɓe min jewnodirtu min nafodirtu min ballodirtu aduna ala kadi ɗo ko furankagal woni ɗo kono ala wiide an ka dimo ko an foti wadde ɗum ɗo an ka gallunke an fota ɗum ɗo wadde ala goto fof ne walla keddiɗo e doole mum ɗo kaaƴi gila e sutura e susodirde ha e wallodirde fof hay goto hollata hoɗum ko ɗum gonmi seɓɓe ɓe Allah luɓori ɓe ne nawri kadi ɓe ceeɓi ɓe tawi waddani hen ne haalde ha metta walla hollirde ne wawi ɗum noon Abou Diop ka ko jutane ko raɓɓino fof ɗum ɗo ngol lawol kawruɗa kono waɗi no watti en ñaagui Allah kadi watta kadi gongol elaɓe kadi ha heewa e merci noon on paami no wayni en kaljitani ma en gartu hen e dawal ɗimmal so Allah lamɗo jaɓi jimma o noon ɗum noon Ablaye Aw on ko ɓeyta hen o Elimane Gayde o ko ɓiyam min e bamakko taniraɓe men jiidi yumma e baba yumma koko taani ko jiminɗo bamakko yettete ko Aw wiyete ko Elimane Gayde indira ko taani ko ceela o jeeya o ko ɓiyam ko moƴƴo e radio Teccan ko moƴƴo e Pinde TV hay RTS kadi mo yetton so Allah lamɗo jaaɓi